hayyo ran wattakki on koy no tegoɗa koye ɓakki mi wimano bamma adam wona e ɓakko gongo kono onon kam ron kam andude ɗo gummi ɗon e bofoɗe hay bofoto kay mbiyata ka kañumen gummi e mon mone mon gummiɗe goɗɗo ko minen gummi e majji e ande gueɗe jarral no wofno ɗum ko kawis Allah eyi haɓru ko ɗum adduma bisimilla ko an keɗimi ran wattaki holko hesɗi hande e nder majji bande gueɗe kewɗe ene tenki e nder jayneji men holguel hen gueɗel gotel tan guel ɓurɗa teskade so wona ɗiɗi réclame toujours sa victoire confisquée mawɗo so forsama dawi so dawi remine pour ki kewat jogarabrano e wiide journal Vox Populi ay caggal nde subgoje lefol laamu juɓɓinano ɗo e nder leydi men saɗa siftoro oljo kewɗo rewine hen woni no sababu kay haaɓe mbi la buddu dawal ɗimmal woodo eyyo ko ngal ɗon dawal ɗimmal Idriss Seck wi ko huunde fonnode woodde ko mbiɗa ko le second tour de Idi e wiide journal Le Quotidien ko Idriss Seck nangtiɗo ɗe nangtino hanki e cen caggal jonte tati Idriss Seck woni jaltude e deƴƴere mum soko huccidirnode e jayde yankoɓe ñalawma hanki kolliɗɗo kayde polgu ko polgu mumen matogay ko polgu ngo poolaɗo tetti watti ɗum polgu taw mo dalliniri wiide ɓesgu leydu Sénégal holliti ɗum soko yinnode sertude ɗum e nguɗo laamu soko wiide kayde dawal ɗimmal koko fonno wodde mato ko laamu jeygu doole oole ubbi polgu mabɓe wi ko kañumen pooli teta wona kañumen pooli ko kamɓe pooli polgu mbingu nañ laaɓgu ngo alda e guliwuli ono tettango i joni noon ko kamɓe pooli holko saabi ɓe laati foolaɓe Idi s'explique omon fammin men konguɗe makko to e nder journal enquête holko saabi ɓe poɗodirani e nguɗo laamu ngunɗon polgu holko saabi soko wiide men ko aññodeɓe ƴiƴam ruf to e nder leydi ndi wonno sababu ɓe duttidi hen caggal kono hatta ɗum fof e won so son excellence sikki hargue ko ɗo haaɗi juumi ko hande ɓe puɗɗi hargue keɓe yahoɓe hen ha 6 kono ko hari ngo wi wonta doole oole ala ko hari haqqilantagal gonga ko miijo wona juɗago kone ne wahlete jogarabrallo Idriss Seck erima yaadiɓe mum ene wondi e lulɗiɓe ɓe nde mbaɗata feere ndeno kisna ngal ɗon dental mumen ngal ndentuno hanke he ceñce kala ko renti huule mbo yeddi namno yo mbalis no wadduno e pittirgal jok hade mi siftorde jindi to e nder journal 24 heures o wi maɓe keddu e keɓe gonno ngam leydi ndi ne dañoy wahla keesa poul e duuɓi paadi ardi woni sababu ko Idriss Seck mo journal 24 heures jaggiri beele wontani bom ngon miijo soko Idriss Seck wondi ɗum gerdiɗo lulliɓe ɓe so ɗum so wona ɗum ne o fuɗɗima darade darde mum soko hukkidde konguɗi gulɗi jaw pewde e nguɗo laam Idriss Seck mo journal o wi men yetti jarni dendangal ɓesgu leydi ngu e kuuɓal ɓoyani coniɗen konguɗi yimɓeɓe Ousmane Sonko wuurɓe toon do Rufisque kañumen ne moddinɓe Ismaïla Madior Fall ha moddu ri soko inirde ɗum luldutoɗo kuuli leydi men luldutoɗo kuuli jok ala ka pari mbatten sok e nder journal Observateur garɗen adunor men Madické quitte l'assemblée wona kam tinino caggal ɗo holli ɗo yalti PDS naɓe koko namninomo ɗo woppat wonde cuɓade tedduɗo saabu ko landu mumen wannomo hunde jogorɗo laatade so gueno ñaawi kammiɗa ko e wiide journal Observateur kuji kinantoɗomo ene jogori fawoyde ɓatake makko mbo goppugol makko ñalawma hande toon to bureau gerdiɗo suudu men sarɗiyejo o tottiti PDS ko jeyno mo siftiri luɓal kala ko jiiɗa ko luɓal ɓami gurdam ha heeɓi ko wona gurdam fof koko ruttanto joom gurdam jok gonnen kay gurdam journal o wi men holko saabi o jogori woppude noon journal o wi anda kono andi kam ne jeeya konguɗe khalife général des mourides hollitnombo soko wiidemo maître kala ko mbawɗa dañde e gurdam ma a wawa dañde ko ɓuuri ko joguiɗa ko soko wadde gurdam mum pop Serigne Touba Khadim Rasoul mbeɗa andi aɗa yiɗi Serigne Touba donc kala laamu ko yidde Serigne Touba ɓuuri ɗum hunde maître Madické Niang faami e wiide journal o woni sababu no jogori woppude on poste e dow ndimagu o ani ko hoyde neɗɗo noon yo woppu hunde guilan won teddugal hade nattude wonde teddugal sey ko min jeeyi ɓuuri ko an luuɓimi luɓɗam ñande kabɗon fo teet ko mbiɗa ko nenɗa ko wadde de PDS tetti poste mum mbo rokkuno maître Madické Niang sey mi siftiri rokko teet moƴƴani waɗaka barke añ woppu kaka jok ala ka pari mbatten sok e nder journal Dakar Time kañum duttiniɗo jillungu son excellence waɗoyngu ton to leydi Abu Dhabi mawɗo leydi mbo wimen ko kañum wonno invité d'honneur on jeux olympiques spéciaux mbaɗatno ton to Abu Dhabi gonga ko teddungal dasetake ronde kono ko teddungal e nder teddungal sababu jillungu o wimen wonini leydi men Sénégal gartam moƴƴam ko mbiɗa ko grosse retombée financière sababu ni ñalawma hande omo jogoɗo sifondirde ele fonds Mobadala ene wondi e fonds actif mo ganduɗa koppareji mum tolnime milliard uji temeɗɗiɗi e nawgas e jeegom taw ko haalis dollar ndaw kanjar mande elaji gori dañata milliard andani ko wirni so wona gueno jok min jogimi ko mbuuɗu on fonds Mobadala mbo wimen ne liggoɗo e yimɓe mawɓe e nder duundi Baba Adam nde taw mo joofi Airbus Boeing Anzi Solvay ene wondi e Total mawɗo leydi mbo wimen hefti yindirde toon e patron eɓe erdiɓe ɗiɗo ɗo jogori limtude ko nende e fonds Khalifa ko nende e Ameya Po ko nende e DP
uwol ko nende Abu Dhabi National Oil Company ci gongo ko mbaw ko wawdi buri wasde waw holko ni dawidi ala ko journal Le Soleil wiidi holko yidi wiidi Imperial Sadio Mané bidu leydi Senegal naaji petto tonto Liverpool mbo wimen dandi kip mum do mayanno kip mum peddannode équipe noditodo Bayern nyaloma hay soko fiidi dumen tati e gotel tati de o nanni e nder mumen didi laabi didi caahuje ndilla o de wana joueur yali gobbel woni sababu kip mak yehi dawal naybal ngal ngel kawgel woni quart final yo Allah yettin faandari amin Sadio ko baw kon hay losko namni ko mbawko woni sababu vox populi rutinade dum ngoy losko udduta nongo e on suko debbo baranodo tonto Angleterre ha bibbe leydi Senegal nabe didi taw ko worbe tuuma hen to losko yara so wana gote mabbe notirtodo Moustapha Diaw hollitama ko kanyum warimbo woni sababu wiede dum te goddo woppitama sababu wasde be jogade e mum dalilla labtude biide cer Alimatu Dia momi halani didi jagganobe no ciftunodami naw gasuji didi 2 pièces 100 francs ngel yummo njaay tottuno biyum njaay yo sodnoy dum nawgas sugar e nawgas warga nden ngel yelti damal galle tan capannay di caami job go tawngel don engel way engel yiilo o wingel ko ngoyta engel haala so ko wiidi ko yayam nelno kom tottimi capannay wiyum sodan dum nawgas warga e nawgas sugar oni bi jonon ay yiti capannay di o wi mi yiti kay nden di jonno ngo ngoyta ay yiti o wi ala kumi donkude andude ko holdin hen nawgas ngoni di sugar e holdin hen nawgas ngoni di warga di ya morma wana an ko nenema an kay sodoy tan jara lelle diwta biyum sor ko hakkille yarata gos won kada yi jarani kada namno njaay goto wiina ne nyamlo yo sisi goto ujunnaji sappo o yetti galle on o tawdum demar galle mum ena majira mbuudu ene yilo o nyamlim dum ko wadata nyamlade dum jiltodo mbuudu nyamlita ujunnaji sappo no min gon sukabe nde sumin majira min badata ko jowe min jetta tami min gone sedde mi haaddo hade wontudo jilaw mi salmoni mi juri